Assalamualaikum bandiraɓe fulɓe jawwale kala pulaɓe bandiraɓe ƴeewe ɗum pulaɓe tan ni on raɓe pulaɓe deuxié pulaɓe troisiéme pulaɓe ɗumamɓe liggintimi ha ñande gon bandiraɓe Ratti boy o haali fof ɓayanke heccanki mi waɗi ɗo vidéo makko vraiment Ratti boy soppulo ardo e jarama mine ɓeydama jarde ɓay Ratti boy e faami holko woni darde soppulo ardo donc Ratti boy res grande soppulo e jarama ino ñaganoma jam e cellal bandiraɓe exemple tan go kammi on taw woɗɗaki ni on jii Ratti boy vraiment italinaɓe ko jambareɓe fulɓe men wonɓe Italie ɓe ɓe mbaɗa gollo min mi wawano wi onon gandi ko Demba bireɗo Demba o yiɗimi neldude paquet makko ko gartumi galle ko mbimi haɗi mi waɗa tande wotere après timmi rutti Ratti boy ko adresse patron makko mo neldi ka anam to ɓe liggoro kono ko adresse patron makko fi tan mbawon andude ko Ratti boy haalanta on e vidéo ko mbo haali ɗo ko holko addi enen fulɓe non ko ɓaleyago deedi ɗum yakkani ɓalejo rewdi moƴƴa mi on yiɗa ya Allah wata okkam on ɗon ɗum ɓay ko nafata kadi jaɓata goɗɗo yo naf ɗum woni ɓalejo rewdi espagnol ɓe mbiyam la envidia es mala res egoista kamɓe kadi tubaɓe ɓe ɗum no heewi e maɓɓe kono wonno ko yimɓe finɓe ɗum famintako na bereeri surtout ra ko affaire wagol collaboration to gonɗon senguɓe mbaɗa kono ɓe jogi kamɓe kadi égoïstaɓe envidioso ɗum woɓɓe ino mbarda ɗum ni sababu nde gañanki tan ko jimmi on e yiide enen fulɓe ɓe ko haala heewi ko Ratti boy yo ko yiyani hoto activité maɓɓe ɗo koye mum ñande fo ñande mbara yimɓe haala pulagu narani ɓiɓɓe fuladu naaɓe to ɓay ko mbiyammi ko ji soppulo ardo mi yita o ngare berse ɓay min ko ɗum ɗo liggorammi mi on ko moƴƴi e tubaɓɓe ɓe ko mi sohli ko boni e maɓɓe ko mi yiɗa voilà mi artana on ko mbimi ɗo affaire neldugol ngol Ratti boy ko adresse patron mum o mbo hokkika depuis e juma jawtuɗo kanko heɓi comci makko ɓeeɗaɓe ɓe keɓani fi wawde on andunde ho neɗɗo a fonkat hoorema gittuɗa fonko on tumalle ndara goɗɗo ƴeewe depuis juma jawtuɗo Ratti boy kanko heɓi comci makko minirawo ammo mamme on justification ariya galle yo yayiron ɓe mbiyo mi anda haalo ko mbiye mbimi ɗum ko Italie tan wodi Espagne ɗo ta ɓe ngari tawanima ɗon ɓe gaccanama ngel ɗon kayte wattu kala jaaɗa ɗo poste maɓɓe ta ɓe jogi bagage ma
ɗum ɗon mboɗo sikki Italie tan wodi ɗum fi wawde yiide tubaɓɓe ko adi ko fof taw ko ɓe ngoni ko minen paami ɓay min wonami onon wonami liggoda e maɓɓe tan enen no fulɓe ɓe toujours minen yamu kala ko ɓawlu reedugo aduna o a yottata ko fulɓe ɗum addi ɗiɗa leƴƴi e mbaɗa en tan traite ko e men woni ƴeewe tan anduɓe men ɓe fof koye juuɗe hoɓe on noni wona ngoni ko ɓay en fonkani enen ko e men neɗɗo mo fonkani hoore mum hono wawta ɗum okku valeur ko mbiyammi ko enen fulɓe hoko kormiɗen mboɗo yiya on na waji goɗɗo yino noon o yo taw ko ɗeɗo dente ono mbatira kalis ko ɗum mbiɗo woni daranade leñol ngol leñol suwaya ko heewi ko ɗum nangi daranade leñol holko addi so pullo ardo mi darjaya min mi yata caka bolle puyɗe ɗum ɗon parino sengo am mi mawninkinaki nak min mi mawninkinaki wodi gonnoɗo place am ɗo hande han taw nayi pular laɓɗo letta jomirawo woni yiɗa ɗum hollinare ala hay suttirawan mbiya ko a kollinto walla mbaɗa hoorema bañe to ala mi soppulo aru mi waali vraiment Ratiboy res grande a weltanama yo Allah waɗanma jaam no mbiyatmami ko toujours jokkugol soppulo aru golle jokki donc vraiment Ratiboy aɗa ñagane jaam e cellal yo Allah accu jikkeɗe ha juuta yo gañ horo merci Ratiboy a jarama